Nani kadi wammbaaɓe mbi, lawɓe e fulɓe e wammbaaɓe mbiɗo yumma e baaba ko Labbo Dikko, Pullo Samba, Bammbaaɗo Demba. Ɓe ngarno e daande ndiyam. Haɓe nji nagge yatte ndiyam he. Ɓe ndewe nagge nge. Kamɓe tato fof ɓe ndewa e nagge nge, ɓe ngayno e ɗum, ɓe njobna. Ɓe dañi haajuuji aduna no keewi, ɓe poti nokkude feere, no ɓe nguurdiri e nagge nge. E nder ñeeñal maɓɓe, Bammbaaɗo fewni heen ɓoddu, taw ko laalagal ɓooyre o firi, o waɗi heen nguru, o ɓori e laaci nagge he, o waɗi heen o woni e hootde. E ñeeñƴugol makko o heɓi, miɗo haalan ma ngal ɗo meccal. Labbo o ne kañum ne e ñeeñƴugol muɗum addani ɗum seede. O sehi ɓirdugal, ɓe ɓirda nagge nge, ɓe njara kosam ɗam. On ne heɓi meccal, Bammbaaɗo e Pullo o ɓuri ɓe suuɗde ladde, ɓuri ɓe muñde tampere, ɓuri ɓe muñde heege, on heddode nagge nge. Nde yehi haa caɗeele keewi, ñaamdu usti, nagge nge fuɗɗi tampinde ɓe. Ɓe jooɗdi, ɓe mbaɗi batu, ɓe nokki feere, ɓe mbi, "Jooni enen kala njiidi yumma e baaba. E poɗɗen waɗde ko ɗacciden Samba e nagge nge, ngaadodiren e makko. So tawi en ngare makko, en ngarde makko jikke, o moƴƴina jikkeeji meɗen." Ene heddi haa ñalawma hannde, jiidigal ngal ne ɗoon, cattigal ngal ne ɗoon, gilli ɗi ne ɗoon, nafa o ne ɗoon. Labbo Dikko Pullo Samba, Bammbaaɗo Demba Jalliŋeere Guddi Nayi Fuɗɗi Ngaynaaka. Labbo ko ɗum meccal. Tagi labbo wiyeede labbo. Koko labbo naatata e ladde, labo lekki moƴƴi, soppa, fewna heen huunde. O naati ladde nde, o labi. O labanii hoore makko ngal meccal e ngal wuurdo e banngal pulaagu pop. Pullo fof ene wuura e meccal labbo waɗata ngal. Pullo fof kala ko waawi huutoraade, huutorto koko labbo fewnata ko. Leɗɗe ɗe ɓurmi waawde huutoraade ko eeri. Leɗɗe fof eeri ɓuri jaɓde. So a ronki eeri noon, aɗa waawi fewnude geɗe goɗɗe nen toon, ko wayno bane en. Miɗen kuutoroo badde, cafɗe, kohe, miɗen kuutoroo kahe. Kirib jambas. Ndela ko mbeelu. Mbeelu koko weeyi. Min, ɓeddugal ɓulɓe, mi meeɗa fewnu. Taggi mi wasde fewnude. Jogaade ɗum, jogoo galle mum. Par ce que so kesi a sehani pullo ɓirdugal ɓulɓi, a totti ɗum, aan hankadin ko pewnanoɗaa e aduna fof geɗe ma taayi. Aan ko potannoɗaa dañde e kañum ko fotannoo dañde fof hankadin ko kañum heerorto. Aan kay ne wayno a sooɗi juuɗe ma haa laaɓi, a rokki joomum. Ko ɗum tagi ɓeddugal ɓulɓi newaaki seeɗa. Leɗɗe koɗaaɗe, won ko meeɗi heɓde kam heen. So meeɗi soppude lekki, lekki ko koɗaaki. O heen, moƴƴi ne heen, bonɗi ne heen. No mbaaruɗen gaani tan, ko noon ɓe mbaɗi. Ɓe mbaɗi moƴƴuɓe, ɓe mbaɗi bonɓe. Fof ne heen. Wonɓe ngarta e koɗanɗe mumen ni, ndokkuma ko nafma e maɓɓe. Coppa lekki ki liɓaaki. Ndutto ndokkuma heen ko nafma. Par ce que ma wood ko peññinan ma heen tan, naftoroɗa. Fof ne heen. Bonɓe ne heen, moƴƴuɓe ne heen. Woɓɓe ne heen noon, so memima tan ko laakara. Woɓɓe ne heen, mema ɗum heen ko aan e ñaw ngondi haa maayi. Walla aan e basal ngondi haa maayi. Fof ne heen, fof ne heen tan no paamirta. Min mi jibina tawmi baabam ko ngal meccal meccata. Mi alaa heen ceerno goɗɗo. Ko baabam tan ndeggondirmi haa mbaawmi meccal ngal. Min kam miɗo anndi no naatanmi e golle ɗe. On sahaa min hooram mi waawaa waɗɗinde hooram e mbabba. Ko ma baabam ƴetta kam fawa kam e dow mbabba. Gila ndeen min mi naati e meccal he. Ne waawa taw ko hedde duuɓi tan 8, 7. Jooni noon kala naatɗo heen heewi naatirde kono famɗi. Famɗuɗo noon mbo heewi hokkeede koko doole mum mbaawani. Min kay wonande miñam en ɓe walla wonande min hooram min puɗɗorto tan seede koko tugge kuunde en, jooɗorɗe en, ko ɗum ɓuri famɗude ko liggete, ko ɗum ɓuri kadi welde ko suka waawi jirbaade, haɓoo ɗum, foola ɗum. Kono ko faati e geɗe goɗɗe nen toon mawɗe, faati e lehe en, boɓi en, hankadi noddi ndoolaagu ko ma doole ma ɓura yettaade walla ɓura ŋelde tigi tigi, walla ɓura heewde muñal, par ce que ko ɗum huunde tiiɗnde, wonaa huunde newiinde. Min ɓurmi yiɗde fewnude tan ko lahal. Tokosal so manngal. Mbiyaa kam yo mi gollu ɗo 100 lahal. Ɓurani kam ko mbiyata yo mi liggo ko heddi ko heen gootel. Ko lahal ɓurmi yiɗde fewnude. Ko lahal ɓuri fulɓe ɓuri huutoraade. Ko ɗum fulɓe ɓuri heeroraade. Min koye fulɓe njibinaami, koye fulɓe mawnumi, ko fulɓe kuutondiranmi, ko fulɓe nafatami, ko fulɓe nafanmi. Ko ɗum tagi mi yiɗde fewnude lahal e ko heddi ko. Lahal ko addi ko fof ene aaɓi wonande pullo. Mi wiyaani bambaranke, mi wiyaani tuubaako, mi wiyaani sii goɗɗo, wonande pullo ene aaɓnori lahal. Lahe peewnanmi pop, pop, pop. Tuggi kay famɗude koye ɓirdugal. Suwa songal ɓalawal, suwa songal danawal, ko ɓirdugal wiyetee. So ɗum ɓenni ko abbiti heen e famɗude ko ñaamurgal. So ɗum iwi heewi rewde heen ko jaɓɓorgal. So ɗum iwi heewi rewde heen ko penndirgal. Holko yetti? Ko yir. Duuɓi mum neɗɗo anndaa ɗo haaɗi. Ko e toppitagol ma tan ɗo haaɗi. Leham ene ɗo, gila miɗo ekkito. Eɗe ɗo e wuro he. Miɗo anndi ɗin galleeji. Hay so janngo njiimi lahal ngal, miɗo anndi ngal, ceemi ngal ko gila ne ɓooyi walla ɓooyaani. Won lehe ɗe ceemi ni e hikka waya sam oɗo tan taw ɗe mboni. Geɗel fof ngel mbaawmi fewnude ene waɗi jar mum. Jooni noon njeeygu kadi ene seerti. Alaa tan jar gooto tan prix fixe, kamɓe mbiyata fixe, alaa. Minen min nganndaa ɗum. Si aɗa soppa ɗo lehel tokkosel, njeeyaa ngel ko lahal manngal waawa heɓde. Aɗa soppa lahal manngal, njeeyaa ɗum ko jaasi lehel tokosel. Kono arsuku ma yaare njeeygu tan. Miɗo heɓa heen kaalis, miɗo heɓa heen dammuli, miɗo heɓa heen kolce. Se wonɓe min cahanta lehe min ndokka ɗumen, ngitta ko wayno ngaari ndokka min, walla ngitta mbabba ndokka min. Miɗen keɓiri heen fof, kala kono fota naftude neɗɗo, wo rokketeeɓe hay gawri. Gooto fof no ɓernde mum yaari e hakke baawɗe mum, ko yananaa ene waawi waɗde. Jaɓɓorgal ne ɓuri yooɗde ko ñeñe. Wonɓe njiɗaa la'al ñeñangal ni. Hay so jaɓɓorgal ɓe njiɗaa ñeñe. Gaa noon pullo ene yiɗi ko yooɗi. Ene yiɗi tan ko sifti ko yooɗi. Minen pullo min nganndaa waleer. Pullo anndaa waleer. Anndi tan koko yooɗi e ko tiiɗi. Ni foti. Leydi ndi, no ndi moƴƴiri ko leer ndi moƴƴata, ɓaleeri ndi waɗi ko waktu. Ɓaleeri, toɓo alaa, koyɗe muusooje ngalaa, ɓakkere alaa, giye njuwata ceeɗu, sabi kolce ene njooɗi. Leydi ɓaleeri ndi min njahata min ndaartoyno ko ɗi ñaami. Sabi ndi ɗo leydi ko ñaami alaa e mayri. Ñaami woni ko ɓaleeri, min ngabbo ko ɗo ɗi nguurata ɗo, sabi huunde ko ɗo wuurata ɗo heewata. Ko ɗum min ndartata, ɗum woni golle amen. Wi so a yii miɗen njar ɓaleeri, wonaa e sago amen ngoni, ko sago majji min ngoni, sago daabaaji ɗi min ndewi. Sukaaɓe amen aynooɓe ɓe ko ɓeen njaadata e jawdi mumen. Ɓe ndunnjitta jawdi ndi. So ɓe ndunnji jawdi ndi, minen gooto e amen gorko yaada e amen runndi ni. Minen sukaaɓe mawɓe wonɓe e galle ɓe, Mawɓe worɓe wonɓe e galle ɓe njaada e amen minen e bamɗi ɗi. So miɗen njaha ɓaleeri, min njahat ceerno amen, min mbayno ɗum, hokka min ñalngu, ñalngu o, so subaka, so kikiiɗe, so min njehi, min ndenndina kaake amen fof haa gasa, min peewnito, min mbayno banndiraaɓe amen, awa min ngummo, min hankadi min loosa ɓaleeri. Min ngimmoɗo hamin ngarta ko lebbi 9, 10 ɓuri ko min naata. Kono jaati kay e nder leydi no min njaarata, koko wiyetee samin ndewi, hono mbirumami ni. So min ngari ɗo jooni, min tawi ne moƴƴi, miɗen mbaawi waɗde lewru. So min tawi moƴƴaani, miɗen mbaawi waɗde balɗe ɗiɗi, miɗen mbaawi hay waasde hay ñalawma. Min ɓenna kadi. Kadi sa rewi e huunde, ɓaadi ene jogii ko ñaami ko yari, a yaawataa yahde. Sa ari nokku kadi a rewi e huunde, alaa ko ñaami, a waawataa wonde ɗon. Jannginooɓe lekkon ɓe, lekkon karamoko en ɓe no ngoori e nder lekkon, e nder kayitaaji, no min ngarani, no min nganndiri laddeeji ɗi. Minen ko ladde min ɓuri anndude e laawol. Jooni noon min njaha, ngara ɗo tan, njaha ƴeewnoya yeeso, ƴeewa ko ñaami njiya. So gasii kadi, ɓama paɗe ma kadi, njaha yeeso. Ndiyam woni noon ɓadiiɗo seraaji gureeje fulɓe ɓaleeɓe wonɓe heen ɓe. Min naamno ndiyam foti wonde, walla ndiyam foti heɓaade. Min ngasa ɓulli, walla min njiya seppeeji ndiyam ndenɗam, ndiyam jaltoojam e kaaɓe ne waama ɗon. Min njarna e nder heen. Ɗi koye minen mbaɗata amin tan ko daneeji. Ɗi mbaɗa cooyi seeɗa, ko heddi ko fof ko daneeji. Ko cooyi tan daneeji, addaaji ɗi tan maretee ga. Ko cooyi tan daneeji, mbaɗooji ƴonngo. Mbaɗooji ƴonngo dow heyɗi. Mbiyete ko pulfuli. Woni pulfuli firti ko nayi fulɓe. Jawdi firtata tan koko wuurdata. Minen baŋŋe amen kay, sabu minen ko heen min nguuri. A nani jawdi, jawdi jooni fayi fof. Ene fayi kaalis, ene fayi jawdi ndariindi, ene fayi kaŋŋe, ene fayi kaalis daneejo. Fof koye jawdi jeyaa, ɗum fof ne yaltina jawdi. Minen ko min worɓe njoyo, ko minen tawri baaba amen baali seeɗa, heewaani.